bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jounal sare jaam hiire moon hannde ko ñalawma alhamis hawri ko 14 lewru novembre hitande ujunnaji 2024 habaruji moɗon e ɗemgal Pulaar. États-Unis puɗɗorɗen ɗum noon ko kanko Donald Trump président cuɓaɗo yo ardu leydi États-Unis duuɓi 4 garoji ene wayno fuɗɗima ɓeydade hebbinde hol jogorɓe wonde gouvernement makko kono ɓe sakkiti suɓaɓe ɓe ko yimɓe oɗo saha joni joguiɓe hen haaluji no fewi. Habaruji men international ma en jaton to Sénégal e toon to Mauritanie ma en cekkitoroɗo journal jokkodirde Tidiane Niang rokka en page mo jogani on ko fati e coftal ɓalɗe ɗum ma en gartu joni joni habaruji moɗon e ɗemgal Pulaar. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jounal sar no min mbino en gartini min ni habaruji meɗen États-Unis ko puɗɗoɗen ko habaruji jaltuɗi joni joni hono kanko président élu Donald Trump noon ko keɓde gagniɗo woteji bannoɗe ñande 5 lewru novembre hitande ujunnaji 2024 o wawi toɗɗade joni joni e kikiɗe hono kanko biyeteɗo Robert Kennedy ɗum noon ko ɓi président Kennedy o toɗɗima ɗum yo won toppiti ko fati cellal e ko fati kadi ressources humaines. Oɗo Robert Kennedy noon ko neɗɗo mo ganduɗa gandiraɗo kañum hoɗum ko caliɗo walla ko mo gonɗinani gueɗe kewɗe surtout ko wayno vaccin ngaji ko wayno gueɗe kewɗe patuɗe en e doctoragal walla patuɗe science. Kanko Robert F Kennedy noon ko avocat patuɗe environnement donc wawi wonde fof kono kanko Donald Trump ko ɗeɗo gueɗe o premier wayno o fodinino hono kanko Robert Kennedy so supportimo mo wadde ɗum ko fati e watta ɗum toppiti ko fati cellal. ɗum noon en wayno ko réaction mawɗo wonande yimɓe oɗo saha joni ardiɓe I want to bring in CNN medical analyst Dr. Jonathan surtout kadi ko for yimɓe Health mo and ganduɗa Human Services docteur Secretary. ɗum ɗo ko hunde hay goto wa famde ɗum ɗum ɗo fof noon ɓeydi ko wonande o yimɓe mo ganduɗa oɗo saha joni taw ko haralaɓe ko fati en guila politique hay ko fati économie hay ko fati e loi ƴewde wonde ko ɓeɗo yimɓe ɓe Trump ƴeftoɗo ɓe fof ko yimɓe ɓe ganduɗa en jogaki karallaga walla jogaki humpito ko no fewi ko ƴefta ko adi d' abord ko mo ƴefti yo won ko fati justice mo États-Unis hono kanko biyeteɗo McGate représentant jeeyaɗo toon Florida e kadi ko neɗɗo mo meeɗani kañum hoore mum liggade comme avocat walla liggade comme procureur walla e kadi ko kañum hoore mum ko neɗɗo biyo gila hitande ujunnaji ɗi sappo e jeegom sibabun kañum hoore mum enquête won sukaɓe ɓe yani walla won sukaɓe ɓe yeyata ɗum noon ko biɗo gila nden kañum ene wayno ko justice mo États-Unis ko justice mo laamu hutori contre makko addude mo oɗon noon yo wiide yo toppito ko fati justice donc hunde nde wawata wallude kanko Donald Trump addude kadi hono biyeteɗo Tom Homan on kadi ko neɗɗo mo ganduɗa en kañum hoɗum ko yimɓe mo ganduɗa en maajoɓe tout le temps pour wiide wonde ko immigré jo jaltin leydi ndi e kadi ko kañum hoɗum meeɗi liggade e laamu makko ko adi kanko Donald Trump pour fati contre immigré artiri ɗum hannde wiye toppiti ko fati en immigration ɗum kadi ko hunde nde ganduɗa hawnaki wawaldem. Christina Noem on kadi ko gouverneur mo South Dakota kañum hoɗum kadi ko neɗɗo ko gouverneur wonno ni kono ko mo jogaki expérience han wawi wonde fof ko fati ɗo henne laamu ɗum ɗo fof ko hunde nde gam nde wallani ɗum noon e wayno oɗo saha joni hay républicain en waɗi hen oɗo saha joni continue wiide wonde ko kañumen jogorani walludemo kanko McGate pour confirmation makko par ce que sibabude wala qualification ɗum noon kadi Donald Trump yantinde hen kadi toɗɗade hono oɗo ene biyeteɗo Robert F Kennedy yo won toppitide ko fati e cellal. Donc ha hande tumnade kadi konngol makko kanko John Bolton ɗum noon kadi ko neɗɗo meɗɗo wonde kañum hoɗum conseiller Donald Trump e laamu muɗum ha e nder konnguɗi makko ɗo waali wi wonde ko o meeɗani ko ene wayni ko ɗum ɗo woni laawol gadduno États-Unis ene daña yimɓe nameteɓe gouvernement taw ko yimɓe ɓe ngala hay humpito woto ko donc karallagal wawi wonde hoy surtout kanko John Bolton o haali hono kanko biyeteɗo Tulsi Gabbard nomaɗo yo won yo ardude direction intelligence national e kanko kadi biyeteɗo McGate yo ardo fate justice koye ɗum ɗo ko hunde nde ganduɗa en FBI ne somi foti enquête ko yaaci e kadi anda wonde kamɓe koye maɓɓe so tawi yettima Sénat sénateur uji républicain et démocrate fof ne poti rejette ɗum ɗo à 100%. ɗum ɗo fof e wiide makko wonde ko Donald Trump woni koye hollude oɗo saha joni ko ma woƴaka américain ji mo jiiɗi walla woƴaka ko woni lawol ko nomata tan ko yimɓe ɓe ganduɗa en mbawata wiide ɗum ala kala ko yiiɗi wadde ko ɗum waɗata.
donc siftinɗon ha hande ɗo jartan ko fate élection ngaji président eɗen gandi hono kanko Donald Trump ko gagni élection ngaji bannoɗe ñande 5 lewru novembre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas nayyi ɗum noon o gagni o dañi joni 370 électeur contre Kamala Harris dañi 126 to banggue suudu représentant ji wayno ko kamɓe républicain ji ɓe dañi déjà 117 donc ɗum woni sa dañi 117 ɗum woni hankadi a jogui majorité donc ene wayno woɗɗodirani hande ko 217 contre 209 to banggue sénat noon ene wayno oɗo sa joni ene woodi ɓe jarata ko kamɓe républicain ji 52 jonde contre kamɓe démocrate ɓe jarata ko 49 jonde won woteji hande toon to Pennsylvania ene continue contede ɗum noon ne wayno ko tawde pourcentage gonɗo hakkude makko kanko sénateur Casey toon to Pennsylvania kanko kadi McCormick toon to Pennsylvania ko on woni supporter mo Donald Trump ƴefti tawde pourcentage gonɗo hakkude mabɓe wonani ɓurani 1% luwa ko Pennsylvania wi ko woteji ɗi yo kontiri kadi juuɗe ɗum noon ko ɗum woni ko so tawi ɓe kamɓe républicain ɓe gagnima toon jogo 53 jonde contre kamɓe démocrate jogo 47 jonde donc ɗum woni ko fada hande nder habaruji cakkitiɗi joni hono kanko Donald Trump no wona o nomi hono gonɗo avocat makko représente ɗum surtout ene ñawoyo makko toon to New York ha toon to Georgia no biyeteɗo Tad Blanche kañum hoore mum ene wayno ko o nomi ɗum ko yo won neɗɗo adjoint toon to département justice oɗon ligguey noon mo rokki oɗo avocat biyeteɗo Tad Blanche non seulement ko kañum hoore mum kañum wajoto hono ministre du toppitide ko fate justice toon to États-Unis mais aussi ko kañum toppito gueɗe kewɗe baɗoje ñande foof ate oɗo ministére de la justice ɗum ɗo fof noon ari ko kadi ko e ministre cakkitiɗi ko jiiɗa e ɗum ɗon hono kanko Donald Trump o toɗɗima kadi hono biyeteɗo Doug Collin on kañum hoore meeɗi wonde congressman yo toppito ko fate affaire vétéran ji ɗum ɗon ɗo États-Unis kanko Donald Trump gouvernement ɗo yarata ene wayno oɗo sa joni o ƴefti ken wona nogas e gonneɗo ɓen jeeya ɓeɗon yimɓe noon haalateɓe oɗo sa joni ɓe haali no ɓuuri haalede hono kanko Matt Gaetz e kanko Robert F Kennedy e kanko kadi Tulsi Gabbard ene wayno ko ɓeɗo wiya wonde ɓurɓe wonde ɗi ganduɗa waɗaɓe poste uji taw ko poste uji ɗi kadi ene tundi haqqillaji yimɓe seeɗa Pete Hegseth kañum toppitiɗo ko fate défense one haalum nene haale oɗo sa joni ene wayno ko andaka taw so tawi confirmama ko noon Marco Rubio ene wayno ko kanko Donald Trump o yefti ɗum yo won secrétaire d'état ɗum noon secrétaire d'état woni ministre des affaires étrangères ɓeɗo fof ma mbaɗe confirmation feti ko maɓe jaaha toon to ko ɓuuri hewde maɓe ma yaha toon to congrès e suudu représentant ji posé question ngaji surtout kadi ma mbaɗe enquête aji ko fa gueɗe men kewɗe ɗe ganduɗa hade men nadde laamu ɗum noon andaka taw hono kanko Elon Musk e kanko kadi Vivek Ramaswamy halfinaɓe oɗo sa joni ko fate laamu holno yarata ɗum mbiyata laamu efficiency hol ligguey mabɓe ko jogori wonde est ce que kamɓe koye mabɓe eɓe jogori yaade ko toon to ko congrès pour mbaɗe confirmation walla ko wawi wonde eyyi ko sakkiti ko hono kanko Elon Musk kadi wiyama o yintiri walla o joddima e envoyé spécial mo Iran toon to New York ɗum noon andaka taw holko woni sababu jonde nde kono ene wayno ɗum ɗo fof ko kanko Elon Musk kadi biyeteɗo hannde ɓurɗo jogade kaalisi e aduna e kadi ko sehil Donald Trump ɗum ɗo fof ko gueɗe ɗe ganduɗa ene wallude Donald Trump e ko fate gouvernement mo garowo kadi tinnonomo kadi juste caggal nde woti ɗimɓini nde hono kanko Elon Musk kadi ene wayno ko kanko e Trump ɓe mbawino haldude hono Volodymyr Zelensky mo gardiɗo leydi Ukraine ɗum noon kadi ene heɗanoma oɗon saha hono kanko Volodymyr Zelensky omo yetta Elon Musk sibabude walliɓe kamɓe Ukraine naɓe kadi rokkiɓe gueɗe ɗe ganduɗa ɗeɓe kutorto ko fate communication ko mbiyata ko taw ko compagnie makko kanko Elon Musk waɗi ɗum wiyete ko Starlink donc andaka taw holko woni peeje mabɓe kamɓe Elon Musk e kanko kadi Vivek Ramaswamy so tawi ɓe ƴefti laamu tinde tan yimɓe datuji ɗi ganduɗa ene poti wattude tan haqqille no fewi caggal woteji baɗaɗi ñande 5 lewru novembre ɗum noon siftin toon woteji baɗeteji 5 lewru novembre ɗi ene wayno ko américain ji jahata ko non seulement wodde ko mbiyata wote journal ko noon ko suɓade hono électeur uji ɗi ganduɗa en état suuɓi ɗum ɗon
ɗum noon état e fof ene suuɓi électeur uji muɗum en kaalino journal uji ɓe état ji fof potani no foti électeur uji jogui ko yeru ko wayno kalifuni jogui 54 électeur donc caggal muɗum ene wayno ko ñande jeeɗiɗi ñande 11 lewru décembre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas nayyi ɗum noon kadi kono constitution wi ñande 11 lewru décembre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas nayyi ko nden kamɓe e oɗon état fof nelda certificat pour wiide ko kañum suuɓi ɗiɗo électeur uji ɗiɗo électeur uji gosnaɗi donc siftinden tan ko o électeur uji ɗi gosna donc ñande 17 lewru décembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas nayyi ko nden kamɓe électeur uji ɗi ɓe ndendata pour ɓe mbaɗa woose mabɓe ɗum noon siftinde on tan ha hannde ɗiɗon électeur uji en mbawi arde kadi mbayla walla état kañum hoore mum wayla électeur uji ɗi joguino ɗum kadi ko état tan wawi wadde ɗum ɗon tant que oɗon ñalawma ɓennani ala ko sirto donc ñande 25 lewru décembre caggal nde ɓe ɗiɗon électeur uji état fof nde wooti nden ɗiɗon électeur ɗiɗon résultat ji neldete toon to congrès caggal ɗum ñande 3 lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi nogas joyyi ko ñande hen congrès kadi artata ɗum noon ko ñande hen ɗiɗo sénateur uji e représentant ji keesi kañumen ñande hen ko ñande hen gondata pour fuɗɗade liggueji mumen donc ñande 6 lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi nogas joyyi wona anniversaire 6 janvier hitande ujunnaji ɗiɗi nogas goho kono noon constitution wi ko ñande 6 lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi nogas joyyi ko ñande hen kadi kamɓe congrès ɓe ndendata ɗum noon ko kadi e gardugol gonɗo vice président mo états-unis ɗum noon ko Kamala Harris o ardo pour ɓe dokke enveloppe aji ɗum woni ko résultat ji kamɓe électeur uji ɗiɓe rendunoɓe ñande 17 lewru décembre koɓe kawri donc ene woni ko kanko vice président o jangga résultat ji ɗi o rokkadi ɗum woni kamɓe électeur uji kamɓe sénateur uji e représentant ji wonɓe ɗon ɓe ɗum woni ɓe gonɗina wonde ɓe jaɓa ɓe voota ko hewani votede ni de toute façon ko wiyede tan wonde ɗum ɗo jaɓama ɗum ɗo ko ni noon wayi donc refteten tan ko ñande nogas lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e joyyi ɗum woni donc kanko président mo états-unis cuɓaɗo ko ñande hen nden o ƴeftata laamu makko ɗum noon ko à partir de midi woni hankkadi o wonda ɗum noon firti wonde ko hankkadi o joguima laamu makko jooɗima hay sinno ministre uji makko foof confirme ka taw kanko woni mawɗo états-unis kanko woni kadi mawɗo armée mo états-unis kabaruji e ɗemgal Pulaar e radio Jounal Sare habaruji men international toon to Sénégal en wayni ko heddi ko balɗe tati hade woteji wadde ñande dimanche 17 lewru novembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi ɗiɗon woteji noon ko suɓade hol wonoɓe sarɗiyankoɓe e assemblée maɓɓe national kita toon to Dakar hono parti biyeteɗo walla coalition biyeteɗo Samsa Kaddu rendin toon waɗi toon dental mum ñande 13 lewru novembre ɗum noon ko hanki ɗum noon ene wayni ko ɗum ɗo kadi ko peeje mabɓe ko fate campagne moɓe goni o ɓe mbi wonde ko ene wayni ko ɗum ɗo kadi en batti hen haqqille no fewi surtout ene département de Dakar nokku mo ganduɗa en ɓurɗo hewde électeur uji nder leydi ndi ɓe mbi wonde ko e nder ko fama tan ngal ɗo dental ko coalition ngaji ɗiɗi ndendi ɗon taw ko coalition gadano woni hen ko takku wallu Macky Sall coalition ɗiɗo ko jaam ak jarinmo taw ko Amadou Ba ardi ɗum noon ne wayni ko goto ɗiɗo parti ji goto men foof ko yiiɗi ko beele ne décroché ko wiyete député ji beele kamɓe ɗi fof député ji mabɓe so ndendi kadi ne jogo ene continue jogade laamu ko teskira noon toon to banggue Sénégal toon to banggue laamu to won yimɓe hewɓe jeenoɓe parti ji laaminoɗi surtout APR e parti ji goɗɗi jante mabɓe kamɓe Pastef andaka noon banggue diwan maayo Sénégal to surtout henna région ngaji Matam e région ngaji gonɗi diwan banggue rew leydi ndi ɗum noon ko surtout nokkuji takkiɗi toon to wiyete maayo Sénégal kanko Macky Sall noon e wayno ko jaɓino kanko hoore makko felliti artude e politique kadi caggal nde kadi nde woteji bannuɗi toon mois de mars taw kanko hoore makko nden laamu makko gasno ɗum woni mandat makko ɗiɗaɓo ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko arti oɗo parti biyeteɗo takku wallu hay sinno waɗata campagne ko à partir de Marrakech ɗum noon ko distance toon to Maroc ekkitorde en habaruji men ko toon to Mauritanie ene wayno ko ñande alarba ɓennuɗo hono kanko Mohamed Abdelaziz avocat ji makko mbawino jiyoddade kadi toon to tribunal ɗum noon ko taw ko ene wayno ko cour d'appel gonɗo toon o ko caggal nde tribunal udditi ono kan avocat ji makko taw e gardugol kanko biyeteɗo maître
maître Talib Khayar non ko kanko woni jaado e avocat ji di représente hon Mohamed Ould Abdelaziz ancien président Mauritanie e haaluji de ɓe kaali ne ɓe kuccirte yimɓe ñaawoɓe mbi wonde ko wani ko yimɓe ñaawoɓe wonɓe toon to oɗon tribunal ñaawɓe Mohamed kanko ko ancien président Mohamed Ould Abdelaziz ene wayno kañum koye men ko ñaawri ko fawade article uji walla fawade kuule ɗe kañumen koye men taw ko lutodirɗe constitution e nder wiide makko kanko Talib Khayar wi wonde ko article ɗiɗaɓo constitution mo Mauritanie wi wonde ko ene wayno ko luwaji partuɗe ko wiyete anti corruption ɗiɗon luwaji ene wayno ala ko nawdi ɗum e président ɗiɗon luwaji tan ene wayno ɗiɗon luwaji jofi tan ko biyeteɗo fonctionnaire ɗum noon ko neɗɗo jeeyaɗo fonction publique kono noon mawɗo leydi to ko kañum woni mawɗo armé kañum woni kadi walla kañum woni kisnowo ko indépendance leydi kañum woni kadi ne wayno ko kañum woni kadi responsable gadan ko fate constitution oɗon fotani wiyede ko kañum woni ɗum ko fonctionnaire ɗum noon firti wonde ko article 2 kal haysinde ko président e wiide mabɓe haysinde ko président mo leydi Mauritanie haysinde ko kañum hoore mo bonni kalis walla fawama ko Mohamed Abdelaziz wiya o fawa ko won kalisaji walla won jawdi o nanni ɗum Mauritanie ndiɗon jawdi kadi ne wayno o rimɗini ɗum o laɓɓiɗini ɗum noon ne wayno président fotani fawe ɗum noon o wi kadi kanko Talib o wi wonde ko article 93 kadi kañum hoore mum haali wi wonde ko wawi ñawde mawɗo leydi Mauritanie tan koɓe mbiyata ko haute cour de la justice ko wawi wonde fof ko ɗon e wayno cour d'appel mo Nouakchott guddinoɗo ɗiɗon débat o kañum hoore mum darti hami daña hono kamɓe wiyeteɓe conseil constitutionnel miijade ko fate ɗiɗo question ngaji ɗi kanko avocat mo Mohamed Ould Abdelaziz haali biyeteɗo Talib Khayar mo haali maɓe ƴeftin ñawlon goɗɗo kono noon wani ko tugnade avocat biyeteɗo Ibrahim Ould Ebeti onon ko avocat laamu o wi ɗum wayno ko avocat ji kanko Mohamed Ould Abdelaziz jiiɗi tan ko lelnude golle maɓɓe liiti ko lelnude ñawoje ɗe kono noon ɗum ɗo koɓe kalata ko fof ɗum wona hunde haɗore ñawore nde wadde e wiide makko kanko Ould Ebeti o wi ko kala gonɗo agent public ɗum noon ko liggotoɗo ko fate laamu ene wawi wonde kala autorité walla kala koho ɗum noon ko guila e sarɗiyankoɓe hay gonɗo ko wiyete exécutif ɗum noon gardiɓe leydi hay ko wiyete ñawoɓe hay ko wiyete tawde ne yooɓe yoɓata ɗum ko laamu ɓeɗon ko neɗɗo biyeteɗo ko neɗɗo laamu donc ene wayno ko président mo leydi kadi kañum hoore mum ko neɗɗo jeeyaɗo e ɓeɗon yoɓeteɓe eyyi kono noon on serdi ɗumen ɓe heddi ɓe tan ko woose ƴeftata ɗum wawi wonde fof ene wayno o wiide makko wonde ko défense yiiɗi ko dartinde oɗo dossier taw dossier ene continirade lawol oɗo saaha joni ene wayno ko kala ko fati e ñawore makko walla kala ko fati débat ji kaltenoon ko fati e ñawore makko kanko ancien président Aziz ene wayno oɗo saaha joni cour d'appel mo Mauritanie dartini ɗum donc siftinidan tan ene wayno ko Mohamed Ould Abdelaziz ñawano koye hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ɗum noon kadi o ñawda e yimɓe hewɓe ken wona sappo taw ko yimɓe ɓe liggodiɗo e makko walla yimɓe wondu andodiɓe e makko ɗum ɗo fof ko tawɓe takka kadi won jawdi ɗi ɓe ganduɗa ɓe kamɓe koye ɓe laɓɓinni ɗum taw ndiɗon jawdi no ɓe keɓiri ɗum ni laaɓani ko wawi wonde fof e wiyama kadi on noon kanko Mohamed Ould Abdelaziz ne wayno o wawino rendinde jawdi ken wona abbo e 67 million euro ɗum noon ko e nder ko adi nde o nangete hitande ujunnaje ko adi nde o nangete en lewru mars hitande ujunnaje 2020 e habaruji men international cakkitirɗen ko jokkodirde Tijane Niang o rokken page mo joginen ko fate coftal ɓalli seytoura salminama gadorɗen kabaruji men coftal ɓalli koye nder leydi Mauritanie équipe national mo leydi Mauritanie kihiide hannde waɗi dernière séance mum entraînement to Botswana gam heɓanade kiwidiral mabɓe ñalawma janggo sanga waktuji 13 équipe national mo leydi Mauritanie ma hiwidira nande mabɓe Botswana ko sitinde bandiraɓe oɗo poule ardi ɗum ko kippu Égypte en jogui 12 toɓɓere qualifiéma ɗiɗaɓo ko kippu Botswana en jogui toɓɓe 6 tataɓo ko kippu Cap Vert en jogui toɓɓe 3 uddi dogol ngol ko équipe nationale mo leydi Mauritanie en jogui toɓɓe 3 ñalawma janggo sanga waktuji 16 woni 16h GMT kippu Cap Vert ma hiwidira nande mabɓe mo Égypte
jencude kiwindire qualification coupe d'Afrique Maroc hitandu junnaji de nogasi joyi nyalawma hande Congo Brazzaville elminamu caggal defet mabbe hande yesso kippu Sudan du Sud logi tate logi didi Guinée équatoriale kanyum hiwindirno e kippu Algérie kiwindiral ngal way gasir ko dekki 0-0 Burundi kanyum jabino Malawi kiwindiral ngal way gasir ko dekki 0-0 kippu Niger kanyum uni Sudan ha diggi logi nayendik barode teddungal leydi Sénégal kanyum jehe nder tere Burkina Faso pidum loggol gotol indiga teskamo loggol Sénégal ngol way addum ko bitedo Habib Diarra bene kanyum hiwindirno e kippu Nigeria kiwindiral ngal way gasir ko dekki on partout andam nyalom hande won ekibaji qualifié en jeya hen kippu Tunisie kippu Nigeria Afrique du Sud Uganda kippu Gabon e kippu Guinée équatoriale qualification coupe d'Afrique en jokki nyalom jangu sanga waktuji sapotet no birden ni équipe nationale mo leydi Mauritanie ma hiwindir nanda mabbe Botswana kiwindire 13h GMT Uganda ma hiwindire kippu Afrique du Sud 16h GMT Zambie ma hiwindire Côte d'Ivoire 16h GMT kippu Mozambique ma hiwindire kippu Mali 16h GMT kippu Gambie ma hiwindire kippu Comore kiwindiral 19h GMT kippu Angola ma hiwindire kippu Ghana jencude kiwindire Ligue des Nations nyalom hande kippu Italie kanyum yehe nder tere Belgique fidum logol gotol ndiga kippu France to Stade de France caggal kulhuli mawdi e galdo kiwindiral teskamo Stade de France hande junnaje nogas neddo wawi nadde galdo kiwindiral kippu France kanyum hiwindirno e nando mabbe mo Israël kiwindiral ngal wawi gasir ko dekki 0-0 kippu Angleterre kanyum yehe nder tere Grèce samti dum logi tati ndiga Ligue des Nations en jokki nyalom jangu 19h45 GMT kippu Danemark ma hiwindire Espagne Écosse ma jabbo Croatie kippu Portugal ma hiwindire kippu Pologne qualification coupe du monde zone Amérique du Sud kiwindire jaho jonto gonnen do kippu Venezuela kanyum jabbi kippu Brésil ko Brésil wawi addude loggol gotol taw loggol ngol addum ko Rafinha kiwindire ngal nan yaham 23h30 GMT kippu Paraguay ma hiwindire kippu Argentine nyalawmu jango qualification coupe du monde zone Amérique du Sud en jokki Équateur 0h GMT ma hiwindire kippu Bolivie kabruji men cofsal balli ko do kadi en calmini hettiyankoɓe haalirde radio wolto mbawi wonde fof Tijane Niang a jarama Futanki Diaw onnen a jarama bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare ko ɗi habaruji min jogon noon hande e oɗo ñalawma alhamisa 14 lewru novembre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas nayyi oɗo journal mo Pulaar mo radio Jowol Sare waɗano hande ko ballodiral Futanki Diaw directeur programme uji radio Jowol Sare correspondant meɗen so fati coftal ɓalli on Tijane Niang kalde mono musidɗo mon Amadou Touré yen mbaali jaam ha janggo kadi so Allah jaaɓi on jarama